allo allo mawɗo mbarka mbimami hokkam seeɗa mino waɗa enregistré téléphone koye programme gonmi ha ɓoyatami paari eyyi ɗo nodduɗa fof enregistré o mbo taƴat Ala
Miami duro o particular beliman kam elimani Mama madu basero na genya la kidowe ban we dem by dem na podi Ebali hamil love be hansabe we dem mi Gonden ko e pembugal fedde dental kulaago fedde dental kulaagu se wondo anda ko gonden gonen ti wiama fedde dental fulbe anda ko gonden gonen sen gondima en gon yo Allah rokku en wondude bele mbaawen won arandi kala mo juuli suudu mum Allah jaba jeeri seddan kono sa yi Allah wi len bar jakka woni juma Allah ko saabi ko na ko mbaawen won kono sa juuli suudu mum Allah jaba mi nder ɗum mi jaggi 24 000 francs ujunnaji nayi e temere jeetati 5 000 francs ujunere konngol ibade mo ganduɗa ko Moustapha Ibrahima
sama ben Sadio Bal Malika e nder dungam 35 minutes jeeɗiɗi e ko ɗum 35 minutes jeeɗiɗi e waɗi ɗum yettima noon e 37 Bemile o indépendant, les deux défilés, les droits travail, les 4 karaté, les 5 Senghor, les 6 signatures, les 7 certificats, les 8 déboutés, 9 ne voulait pas, 10 Arami Sénégal indépendant. Ebi abaye liko barde sappo sawiyede nyalade ko yoda bane ko handi ele bebi le premier sénégalais indépendant le dede nyali bebi le ko wala pour di liggéey daan wadi wala France c'est que bi to télé di Senghor bi wala signature c'est bari certificat bi bi way dadi dawo mo wawata iso amoy bisi c'est vrai Biatera Mustafa Ibrahima Ba Mustafa Balaji Ibrahima journaliste mo wona journaliste arani journaliste e journaliste en jiida bindol ala mino bindol tuba ko wadi ko wadi no la taati ila wuri tanu o wi jibir du najiri kala dikani ila wuri tanu yamba ila Mustafa Balaji Ibrahima Ba o wure sara kilo sara gañi ndaw saram sara yi mari ko sara e kam Mustafa Ibrahima Ba o wi jibir du najiri kala dikani Mustafa e ko grand commerçant ñere ngere te ñoro dilip e go journaliste mo wona journaliste Allah tan do corona ay bekki dama ngana kala ma ngana dara jaara do ribu fm ko e ñoro o wi kala ma ngana dara hedo yi so yirde pular o yi wedi dama tibi du najiri kala dikani e ko nana ne ko ngoli ma
jawdi on way jarala bismillah mi wakki ma ngey jettu
bokara mahmum ma dangi kumba joye no kaulan kane mayo ele mahar ba imi song dal fulbe habibi kire walla signor sido jido e kaula gafo de kaural kular jido mi kore gilla fallu kala silla ma fallu kala silla mi hindi gido e fali bati jido bibi di gido ma mi fatu si sawane jido mi koni ha mi hita jawo banna ma papa moni jido mi mojo hammo koni ha mi illo jamarobe e nder dungal kedmi junnaje tati kono mi wiima Allah na walli aduna ko tuuba kono wonko Allah waɗe tuuba gone nde Allah walli aduna ha fari waɗi ko Allah waɗe tuuba ko hasam oɗo gorko mono Italie e 5 millionnaire e Dawda Fatou Moƴƴo minen mbaɗa kuulo o yi weeɗi 5 millionnaire o yi kabi lawriya jaggu e minen jogui welamma ayi golle Dawda Fatou Moƴƴo Coumba ko noon de e Dawda Fatou Moƴƴo Coumba e Aliou Fatou Moƴƴo Coumba min mbaɗe ɓuuro moƴƴo o yi weeɗi 5 millionnaire o yi kabi lawri jagga en e temin bra temere nayi e kongoli maɗe ɓe karandagre suturamo demba sutura yimi nani fedde dendal fulɓe e sutura demba sutura e naɓe suturamo demba juma o yi weeɗi bere temin temere nayi e konori ɗeɗiɗon
Bakary Kande o yireɗi biyaɗi fraterni ɗi sefa e ɗum yettima 17 mille ujunnaje ɗe temednayi ɗiɗi kono dalla sarimi maniki ɗo ammo o widaguiɗoɗon holbi hammi fulɓe e koyrima demba juga diallo alhaji yaya yerodiɓe maniki ɗo ammo o wida Moussa Ba pillo weltama Allah jarama e Eliman Demba Juma Eliman Demba tuɗɗe ɗiɗi ne fara wali jam ɓe wuura jam min beltanimama anda bennuɗo kambo toon de o téléphone yo Allah fewnu fedde nde yo Allah fewnu leñol ngol yo Allah ɓamdu ɗemgal ngal yo Allah